A dartono. A dartono. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mi yettiima yo taguɗo lam. Mi yettiima yo Allahu lanɗo subhanahu wa ta'ala. Mi torike ma Allah, mi fattike ma jooma jogiiɗo, ɓay ko an waawi ɗum. Seeku ka bawgal mum, ɓeydanaa lam diina Islam. Allah sortii lan e boneeji ɗi, yo ɓeydu. An. An. An, ça va? Jaaraama. Marsude? Seeɗa, na alaa toon? Alhamdulillah. Ndaari no wattorɗaa. A ɓiɗɗo julɗo, ndaari no wattorɗaa. Kono mi wattori? Hakkunde maaɗa e Allah, ɓiɗɗo julɗo no ɓornoo siga nde ɓornande ma. Ko wattiɗaa kon hewtaa hay ka koppi maaɗa. Mi yaltay woni, nangata suudu, na juulgol. An hay siɗa yaltude, a waawataa wattaade ko yotti si yalta, annditaa wonaa paykun tun tawata ka taraw. Eh? Eh Allah. Miijitii, awa mi yeeta ma huunde wootere. Min si tawi woni ko nde ɓornande ɗo arata ka, mi faalaaka ma yiide ka an. Habbi, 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 habbi. Mi wi'i. Kono woni fii ɗum ɗo kadi, Ami? Mi faalaaka yiide siga nde ɓornande ma, si ko ɗum ɗo wota ar ka an few. Ami feala accu mi foofa. Ay, parce que min, menen ko, min sa yande lam ɓorno woni yalta, mi woni, aɗa woni star jo. Ko Allah e ma. Parce que ko an holli men no ɓorne ni yalte. Mi yewta ma ɗo huunde wootere o. Si tawi woni ko min holluno ma ngol laawol ɗo, yaltu e ngol laawol. Si on ko an holli men ko ni min mi wi'e ngol laawol. Awa ko min holluno ma iwu e mum, wowno mi way noon hannde kadi. Mi jeeji ma no julɗo jeejirte, an kadi change. An kadi ka ɓiɗɗo julɗo. Jooni noon accu hakke mi wonna ma. Sa yi waajoto la, na ko wonɗa wuurande lan ni duwaɗa wuur. Inna a, ko min inne waɗi, jooni mi miijitike mi tawi aduna gasta. Jooni change. Wonana la respect mi faama. Kono ko manière wonɗa wuurande lan noon a faalna ƴawnugo ɓernde. Parce que min sa yande wona woni stage lan junde fof no humpalan ko Allah e ma he. Astafurlahi, ta wonde ko Allah e ma. Ko Allah e ma de, parce que mi ga hollan mi wonorde. Ita wonde walla nan ɗo nana ɗum ɗo ɗum jooni ɓe ukkalan kadi e problème mo mi, ko mi ɗumanni ɗo. Eh, tawi no Allah yande, inno awa, awa, awa do ko hari. So tawi no kañum mi ɓornor ni. O we awa ko hari. Min ni jooni ya wa'uno mi wa'iri ni. Eh, Problème. Tawi lan wolde ɗum ɗo na fii de min, fii an min tun. Ko fii an kadi yo moƴƴane. Ñande goo noon a jotto miijotoɗa haa tawa, haa inna, hi, pelle rettile mi wowlanno ma. Accu dey, change few. Si ko min awa ukkuno ma e ɗi piiji, change nan. A yii lan? Change. Hannde min a yiyata hay ngo yeeso an ko goɗɗo yiyata ngo wo, hannde ko ɓay mi ñande mi jippini ni jaabu wo, hay on yiyata la yaasi. Yaw, yaw, yawta goɗɗo tawe kan ɗo. Yaw! Eh! Yaw! Eh! Hey ɓiɓɓe julɓe no wayi. Hey ɓanndu goɗɗo, hey jiwo no liili ɓanndu mum fof e kene. A wiyay o maayata. He! Aduna ñande o ñande ko keccungoy. Awa. Mi gani mi yawa mi juula. Jalikatu. Jalikatu. Na baabi. Si miɗo noddude ma nootola. Andi hiɗa andi ko non, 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 non. Hiɗa andi ko ɗum ɗon mi jaɓata. Ɗum ɗon ko ɗum ɗon woni goo e yawa gollanno. Ɗum ɗon woni goo e yawa gollanno. Baabi, mi nootike, on noddi lan mi nootike, on noddi mi nootike. Naa ko laabi tati nootiɗa? Hiɗen jolo, hiɗen hiɓɓondiri ɗo, mi nodda ma ko laabi tati ɗum wata ɗum nootaade. A muññe, baabi, muññe. Ta yawala han feƴƴintinaade. Mi yiɗa fes. Awa, mi nani. Ay, waɗa han mi sonkara, mi yiɗama sonkango. Kori jande balɗe ɗo, hiɗa ɗo, jibaɗa ɗo. Mi heɗitike ma, miɗo sikka tun woode ko wowluɗa. E a ari a wowlaali goɗɗum, e a neeɓi panndi. Mi añaa ko arata kon, kono an sa neeɓi ni, haray no taƴini mi reedu. A neeɓi ɗo ni ni. Jibaɗa, moodi ma noddaali. Mi arano, an min e moodi ma minen aɓe, a moodi ma noddaali, fof so a wowlaali. Ɗum le ka dewgal ma wonɗa, mi wayruno. Kana to ñuurɗa arduɗa ɗo. An aya jala, wona aya jala few. Onon ka no ɗuuɗi sama kala de hakkunde Alla. Kon to mi yorata mi ara ɗo. Mi anndaa de, a yande ka saare nden fewndi ɗo nii ni. Onon rewɓe mo holnaaki fes. Ɗon mi yori mi ari. Ay, ko mi ari ko e wonu balɗe seeɗa. Ka on haaɓino lan jooni si mi ari kadi e wonu ɗum ɗo kadi gasata. O oye, o oye, mi naal ɗum few, mi wowlaal ɗum fes. Kono, si a ari, e goɗɗo si moodi ma bede noddan mi, kono mi e moodi ma mi yewtaali téléphone. An kadi a ari, kono a neeɓi a hiwraa jore laawol, ay naal bete a wowi si a ari ay nayi. Baabe moodi a yuno no hiwro on. Moodi a maaki mi ari mi wona de balɗe ɗo mi yaha. Kono e ngaal a wowlaali ɗum ɗon. Kono noon ma pini mi jentitike, an mi ronki. Hey, giggol wonaa ko eta, kono si manki no anndo. Baabe, ko ɗum ɓe wowle. Ay fuy waɗa, so ɓe no. Ay fus waɗa. Awa jooni habbo, abbi mi nodda, jooni téléphone o. Accu ɗum mi nodda moodi ma. O ngalaa noddude moodi am fes. Awa ɗo. To nodduɓe de, nodduɓe. Accu tun mi nodda mo. Ñaatu ka suudu jonna an téléphone am. Min o ngalaa noddude ɓe, on noddataa ɓe. Ɓe noddetaake ɗon. Ka on gaccu an e makko. Si on haɓɓo haalanam. Parce que ko hoore dewgal ma laaɓu ngal kosuwonɗa. Hoore dewgal ma ngal okkitir ma fi Allah e Nelaaɗo. Tawi anndi ko gacco woni to wowlanam. Baabe, an mi faalano kan o wolande. Awa. Kono ɓay on forsi, on forsi, mi wolanay on jooni. Baabe, moodi am. On faami? No sotirɗon miɗo ɗenƴoraade ka suudu ɗo ni, ko ni min e makko mi woni ɗenƴorde e suudu. Mi yii ɗo hiɗa ƴenƴo kono no ma pinimmi. Mi anndaa ko honɗa ƴenƴaade. Ko honɗa ƴeɓani mi anndiraama ɗum. Mi anndiraama ɗum few, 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 wowanaala. On faami, baabe, acce tun mi sifanoo on. On anndi goreejo makko inneteeɗo Ismail on, on anndi mo ka? Ko Ismail on anndi bi Allah hollindiri men, menen ɗiɗo, men weldaali, aldaa men. O, ɓay moodi an immike yo sifanike mo ko woni feƴƴude ka suudu kon meɗen maƴude, o yaha o négocie mawɓe. Faami. Ɓe inni ɓen mawɓe ko yo a inna, wo ko min bonni bonnere ka galle ton. Ko min bonni, wo ko ɗon si min e moodi amen e ɗenƴaade ka suudu. Kanko e moodi am ɓe waɗi, ɓe jonnindiri juuɗe ƴettugol ɗum ɗon fawa e hoore. Wo problème wonɗo waɗɗo ka nder suudu on ko min waɗi mo. Ɗon anndi noon ko ɗin piiji ɗo. On ɗon noon o wondotaako, on ɗo wondotaako few, min kenɗa few. On ɗon o wondotaako fes. Min mi hiiɗa sifa ɓe ɗimmoɓe. Ɗum ɗon ɗon anndi baabe. Ɗum ɗon. Baabe mi supportata ɗum ɗon. Few, few. Ko ɗum waɗi? Ko ɗum waɗi? Ko ɗum waɗi? Ko ɗum waɗi? E Allah. Himmi, himmi. Ko ɗum waɗi? E Allah, e. Ko ɗum waɗi? Ko ɗum waɗi? Himmi, himmi. Ko ɗum waɗi? A yaada honto? A yaada honto? Ko ɗum waɗi? Ko ɗum? Wowlu ko waɗuɗa kon. Himmi, himmi. Wowlu ko waɗuɗa kon. A yaada honto? E mara joɗɗa ɓe dunnere wota accu Jalikatu. O jola men mi danso ngango. Mi wata ɓaawo ma. Ko honɗum waɗi? Honɗum wowluɗa? Honɗum wowluɗa? Awa wowli. Wowla, awa wowlanam noon. Wowlanam fii Allah. Immo, immo, ala ɗo. E Allah jiɗo, e Allah. Ko honɗum wowluɗa? Ari wowlanaala. Ko honɗum waɗi Jalikatu wota waram? Min fof mi yaali ɗo, hiɗa innana hino, hino. Ko honɗum mi yiyata? Ko honɗum mi yiyata yo Jalikatu wowlanam? Immi, immi, ala ɗo. Immi, immi. Immo, fii Allah e Nelaaɗo. Hannde de ɓernde am ko metti quoi. Hakkunde non metti few. C'est que ballon ko mi woni ndaarde ko, mi alaa heɓude ko mi faalaa kon quoi. Onon ko ballon maapini on. Onon no nganndi ko fewndi ko nder kuuru men nga. C'est que ko ɗum non watta si mi yaha ndaarugol ballon. Parce que ko woni feƴƴude nder kuuru ɗo, hino feƴƴiti lan hoore nde. Mi yaha kadi, hara non, c'est autre chose quoi. Hein? Sifa ko kono feƴƴude ko kuuru men ɗo, on duwaaka yaltude. A duwaaka yalde ɗo fes, billahi wa. Ko ɓe on tigi yalta. Est-ce que anda yi ko feƴƴi ɗo ko? Min non.